assalamu aleykum musidɓe tedduɓe yeɓoɓe Ayaawo meɗen habrirde Pinal TV taw ko catal muɗum leydi meɗen Mauritanie. Bisimilla moɗon e yewtere meɗen Hoolkiso Kabaruuji. Yewtere moɗon yewtere men arore yontere karallawol gotol. Hande kadi en garti e bawɗe gueno gam huccidirde e bandiraɓe ɓe addande ɗumen ma mbiyan faccirande ɗumen kabaruuji kewɗi e ndeɗo yontere taw ko ɗo e nder leydi meɗen Mauritanie kam ha e leyɗele taariɗe ɗe kala ma mbiyan ha e nder Winndere nde kala. Ko addi ko eɗen puɗɗo ala no mbatten so wona mbiyan koɗo men hono Babacar Kalidou yo salmodire bandiraɓe ɓe. Assalamu aleykum musidɓe tedduɓe tawi ko yeɓoɓe Ayaawo habrirde Pinal TV mi salmini on kono noon siwan mi salmitima. Hande puɗɗortoɗen yewtere meɗen ko jillu lamɗo leydi meɗen Mauritanie hono Mouhamed El Ghazouani jillu ngu o jogori wadde toon to leydi wiyetendi Émirats Arabes Unis taw ene tawe toon to Sahara Média. Eyi si won no mbiruɗa ni hono gardiɗo leydi Mauritanie on woni Mouhamed Cheikh El Ghazouani konngode omo jogori tawi ko yaade toon to gendi walla gendije Émirats Arabes Unis ɗum ɗon jogori wonde ko e lewru tawi ko novembre jogorndu darade ndu ɗum ɗon mujibu jahangal hooreje leydi Mauritanie toon to dawlaji dentuɗo Émirats Arabes Unis ko gam tawtorede ko noddirte wonande 4e sommet international pour l'industrie et l'industrisation ɗum ɗon tawi hono yuɓɓinte koye kawrital to banggue ko noddirte Dubai Expo tawi ko hande o ko jonde waɗore toon tawi kadi ha joni ngal ɗo pottital ma ɗum waw tawi ko wallidde ha tengti kadi tittinde tawi ko to banggue gollodiral wonande yoga e leyɗele winndiriyankoje kono noonne kadi to banggue hono dawrugol ko noddirte politique gouvernemental kadi kono noonne kadi gam ɓamtude ha tengti wonande yoga e gueɗe tawi koto banggue ko noddirte industrie ko noonne kadi ha ko wiyete technologie e ko nandi hen ha joni e nder oɗon fannu ko noddirte wonande Expo Dubai tawi koye hitande gonɗen nde ɗum ɗon ma ɗum waɗa tawi ko ñande nogas e ɗiɗi ha yaɓane nogas e jeeɗiɗi lewru novembre tawi ko e nder ndeɗo hitande ko noonne kadi ha joni e nder oɗon fannu en jogori uddirde ɗum so tawi yonti hono gardiɗo jagorɗe leyɗele Émirats Arabes Unis ko noonne kadi e noddirteɗo souverain tawi komo Dubai biyeteɗo Mohammed Ben Rashid. Ha joni ɗo e leydi meɗen Mauritanie ɗo e wuuro meɗen Nouakchott ha tengti to wiyete jeere 5e e ko tawaten to wiyete rapide info e kaali fewti e cumu wannongu toon to jeere meɗen 5e taw ko ñalawma alarba ɓennuɗo ɗo. Eyyi no mbiruɗa ni wonande ñande alarba tawi ene hawri e nogas lewru octobre hitan ɗum ɗiɗi e nogas go wonande ɗo e nder Nouakchott tawi koto wiyete Sebha tawi ko jeere lollude ɗo e Nouakchott hono jeere noddirtede jeere 5e satu 9h subaka ha yaɓani 10h betewe ko cumu tigui waɗi toon e nder wonande nde ɗon jeere tawi nguɗon cumu ɓuuri abbitade koto banggue ko noddirte wonande jeere 5e tawi koto banggue hakkude mum e peemi mo 5e nguɗon cumu noon si won wawi tigui bonnude gueɗe kewɗe ko famɗi foof kene ɓuura 3 tawi ko boutique wonande yeeyonnoɓe to banggue hono ko wayno coñci e ko nandi en ko noddirte hono matériel ɗum ɗon nguɗon cumu bonni ɗum ha boni ko noonne kadi wonande e nder ndeɗon jeere ko alhamdoulillahi kam waɗani wonande mayɓe waɗani kadi hayso tawi ko waɗi to banggue gañiɓe seeɗa kono oɗo saaha kam eɗen mbawi wiide alhamdoulillahi nde tawno ɓeɗon kadi mbawi faabede law ha mbawi nawede hôpital holko noon ko saabi nguɗo cumu wongo toon to mars 5e saabi ɗum koto banggue mas baɗɗo tawi koto hono poto courant woni ko mbiyeten fil électrique ko ɗum ɗon tigui wawi masde ha saabi nguɗo cumu ene teska kadi nguɗo cumu e ngu heewi doole no feewi sibbu kadi tawanoɓe ɗum hay goto wawana ɗum kono noonne kadi nde tintalaw hono pompier wawi noddede nde pompier ari kañumne kadi waɗi hen doole mum hayso tawi cumu ngu leeli ñifti kono kam hande o ene wayno cumu ngu tigui ñifi kono noonne kadi so tawi noon en ƴeewi en gummima oɗon fannu koto banggue nguɗo cumu ha joni keddiɗen ko wiyete ko la sapeur pompier won saaha ni wiyoɓe saaha so sapeur pompier noddama ene leela arde kono kam hande o eɗen mbawi wiide caggal nde nguɗon cumu waɗi sapeur pompier e darima hen tigui dande e mantinde ha tengti noon so tawi ƴeewi ko wayno maire mo 5e yettiɓe no fewi sibu nguɗo cumu no wayi hewde doole curki mum kadi no wayi hewde doole kono haɗani ɓe mbawi tigui wadde feere haaɓe ñippi ɗum tawi kadi alhamdoulillahi ko bonni ko gonga bonni kono kadi en duymi tan yo Allah hannan en ɗum
ko noonne kadi fannu goɗɗo so tawi ƴeewi ko wayno ɗeɗo gueɗe so keftima yoga e nokkuji ha tengti ko wayno nokshot tawi ko yoga e nokkuji ko teska noon koto banggue ko wiyete hono sapeur pompier en woni nokkuji nokshot eɓe manki hen woni to banggue joɗorde mabɓe ngala hen ko wayno 5 so tawi ƴeewi 5 fof e mumnude sapeur pompier ala ɗo woni hen hayno cumu ngu waɗi nde ma mbiyen ko wayno sapeur pompier gonɗo hono cité plage to banggue tabrak zain ko oɗon tan mataw wawi adade sibu ko on ɓurata ɓadade so tawi kadi yanti hen nde ɓe donkani ɗum ɓe battini nulde ko sapeur pompier mawɗo gonɗo toon to diksar ko on tigui ari ɓen kadi ɓe mbawi wallodire ha nguɗo cumu wawi wonande ñifde fewaten koye toɓɓere joɗogol gam yurnitade ma mbiyen moƴƴinde jangde leydi meɗen Mauritanie taw en yuɓɓini nden ɗon jonde hono gardi hono jagorɗo ko fewti e jangde ɗo e leydi meɗen Mauritanie eyyi no mbiruɗani si won hono to banggue ko fati e moƴƴitingol jangde ɗo e nder leydi Mauritanie hono jagorgal kalfinangal ko fati e jangde e moƴƴitingol mum biyeteɗo Mouhamed Mel Aynine konkone tawi ko ɗum wonno ko ñande alkamisa nogasi go lewru octobre hitande gonɗe nde o wawi tawi ko ardade hono puɗɗogol jonde hono ɗum ɗon o udditi ɗum koto noddirteɗo e Nouakchott to wonande nokku noddirteɗo palais de congrès mo Nouakchott ko toon tigui o wawi ardade ɗum gam ko wiyete lancement officiel to banggue hono ɗeɗo jolle jogorɗe wadde ɗo e nder leydi Mauritanie tawi ko état de yewtidde ko faati e moƴƴitinde ko faati e wonande jangde leydi Mauritanie ɗum noon hande o ko wiyete première étape ɗum ɗon ma duumo balɗe 4 tawi ɗum waɗete ko e nder wonande palais mo congrès ɗo e Nouakchott kono noonne kadi maɗum yaccina ha ɓuuri yaaji nde tawno wonande diwnuji leydi Mauritanie kala ndeɗo hono ɗeɗo jonde ma mbat toon gam yewtidde ko faati holko fotata wonde hono gueɗe ɗe mbawoje nanodirede gam to banggue moƴƴitinde hono tippude jangde leydi Mauritanie ɗum noon maɗum duuma ha e nder lewru novembre fandu gam ko faati e ɗeɗo gueɗe ha joni oɗon fannu si won ko adi eɗen jalta hen ko faati e moƴƴitinde wonande tippude jangde leydi Mauritanie eɗen gandi ɗo e nder leydi ndi kitale kewɗe ɓenni saha kala eɗen nana walla laamu no ummuno tawi ko wiide ene wayla to banggue tippude jangde ko noonne kadi ha tengti guila ɗum ɓami waylede ko wiyete ko changement de réforme so tawi ƴeewama ma mbiyen ko ɗum ɓammi waylede ko kala kono kam hayso tawi wonko ɗum wonɗo ɗum moƴƴi kono kadi ha joni ma mbiyen jangde leydi Mauritanie en ɗeɓi lefde ɗum noon koye fawade to banggue jaltude jaltoji kala e saaha ko wayno hono concours aji ko wayno baccalauréat ko wayno examen ko wayno brevet ko nandi hen ko nonne kadi e yimɓeɓe kadi famde to banggue woni hen kadi famde to banggue jangde nde hande o no yarata ko jangguinte ko ma mbiyen eɗum ɗeɓi yawnade ɗum ɗon kala hande o mataw laamu ngu ɗiɓi famde gam o wiide ne ummono ɗum eɗen ciftina hono gardiɗo leydi ndi on woni Mouhamed Cheikh El Ghazouani guila o ari laamu ngu konkone o waɗi hen kadi haalande ha tendi kadi ñande uddital tawi ko hitande hikka nde ko faati école ñande uddirɗum nde kadi haala makko tigui o haali hen ko faati e hono ɗeɗo jolle faade arde ko nonne kadi e jaggal kalfinalngal ɗeɗon gueɗe ko noonne kadi si wona ɗon tan mataw hande o so tawi wiyama ko faati e réforme du systéme éducatif ɗo e nder leydi Mauritanie ma mbiyen wonde so tawi ƴeewama ɗo e nder leydi ndi koto banggue ko jangguinte koye ɗemɗe ɗiɗi woni ɗemgal arabe e ɗemgal français ɓaade kay ko école aji less ɗi ko ɗemgal arabe e ɗemgal français e nder hen noon kadi eɗen taw ɗeɗo ɗemɗe ɗiɗi duni jangguinteɗe ɗemgal français kam ko ɗemgal tawi ko jillingal wonande e leydi men ko to banggue noon ɗemgal arabe ngal won haaloɓe ɗum ɗo kono noonne kadi to banggue laamu hande o heftini ko wiyete ko hono langue officielle e nder leydi Mauritanie woni tawi ko ɗemgal gardigal ko noon kadi liggortegal e nder to banggue hono tippu e laamu e ko nandi hen ko ɗemgal arabe kono kadi ma mbiyen ɗo ɓaade ko miijo men kaleten ɗo wona to banggue jandiyanka kaleten ko to banggue wonde kene Mauritanaɓe kono kadi kene jibinande e wonde leydi ndi kaleten so tawi ƴeewama eɗen gandi guila laamu ngu haali ko faati e wayle to banggue ko jogori wadde ko faati e systéme éducatif ɗo e nder leydi ndi won tigui dariɓe ene kaala nde tawno ma mbiyen ɓaade so tawi wiyama leydi Mauritanie ko noonne kadi wiyama ɗemgal arabe wona Mauritanie naɓe kala kalata arabe ala
nde tawno hannde o leydi Mauritanie ene waɗi leƴƴi goɗɗi ene waɗi ɗemɗe goɗɗe ko wayno soninkoɓe nan ɗo ko wayno fulɓe nan ɗo ko wayno soninkoɓe e nan ɗo koye ɗemngal mumen ene jogii ɗum ko wayno kadi ko noon jolfuɓe kadi ene jogii ɗemngal biyetengal wolof ko noon fulɓe ene jogii ɗemngal biyetengal pulaar wadde ko ɓuri heen heewde hannde o ɓaadan ko ɗemngal arab kadi ene annda to baŋnge leƴƴi Mauritanie gonɗi ɗo wona leñol kaalawol arab leƴƴi keddiɗi kadi goo fof kadi ene jogii ɗemngal mum ngal haalata mbete ni fotaani wonde to baŋnge ɗiɗo leƴƴi ko wayno arab ko jaafoɗa ko wayno pulaar e soninke e wolof ɗum ɗo kadi laamu ngu waawa faamde ɗum ngam artirde ɗum to baŋnge jangde nde ko wiyete systéme éducatif ɗeɗo ɗemɗe mbawa nattinede hen eɗen teskoni e nder duuɓi ɓennuɗi won duuɓi ɓenniɗo hono ko wayno ɗemngal pulaar ene jangguerno e école aji ɗi kono kadi nde laamu ari wela ko wadde ko weeli ɗum itti ɗum ɗon kono kadi haɗani hande o won dariɓe tigui yo so tawi laamu ene wiya ene jooɗo ngam ƴewtade jangde leydi Mauritanie kono ɗemɗe ɗeɗo kadi potani ɗawede potani woppede caggal eɗen ciftin ɗo hay ɗeɗo ɗemɗe hen ɗemgal fof kadi alhamdulillah ene waɗi tawi ko ardiɓe ɗum to banggue wonande toppirade ɗemgal ngal toppirade kadi ɗemgal ngal ha wawa dañde wonon wonnam gartam e ko nandi hen kono noonne kadi to banggue ɗeɗo ɗemɗe fof wonkude ndendi won pelle kadi ɗeɗo goni pelle tawi ko keptinade kadi pelle tiiɗe hande o mbeɗa fotani wona laamu ngu hayso tawi en mbiyata wonde laamu ngu ne yewtidani mabɓe kono so tawi ko faati e ɗeɗo jolle noddama laamu ngu waɗa feere kadi ɗeɗo ɗemɗe jomumen mbawa noddede mbawa yewtide hen hayso tawi koto banggue fondamental o woni fuɗɗode to banggue jangde école aji lesɗi ɗemgal ɗemɗe ɗeɗo ete waɗede hen beete ene jiiro komumen ko nonne kadi ɗum ɗo eɗen mbaɗi wonde ko ɗum gartam nde tawno hewɓe wittiyankoɓe e hewɓe bitti paami gandi wonde neɗɗo o wawata tan ɓamtade to banggue wonɗene gande e ko nandi hen so tawi o rewri sodorde to banggue ɗemgal makko ko ɗon hakkille o ɓurata yaade feƴƴitade wadde ɗum ɗo so tawi laamu ko erade noon laamu wonde so tawi wawi wadde hono ɗum ɗo yo faam ko gartam ɓiɓɓe leydi kala kono so tawi tan ko ɗemgal arabe walla ɗemgal tawi ko français garagal ngal ngal ɗon en mbawi wiide o won ɗon yo en mbawi wiide yaha kono kadi eɗen mbaɗi so tawi ko wonno woyata wonno siforto ene foti laamu ngu hande o wawa famde ɓiɓɓe leydi ndi hola ɗemɗe taweteɗo e ɓiɓɓe nder leydi ndi fof mbawa nanodirde hen gam wattude jangguide ɗum nde tawno ko ɓamtare ɓesgu leydi Mauritanie eyyi ko noon tigui ko ɗon dewreten peewa leydi meɗen Sénégal to leydi meɗen Sénégal dadiɓe ndiɗon leydi jaggui fodde tunuji ɗiɗi cocaïne ko ɗum woni ko tawaten to jaygue meɗen natir news eyyi no mbiɗani si won so tawi en ɓenni leydi Mauritanie en jaɓani toon to gendi Sénégal eɗen gandi e nder wonande oɗo dumunna hono tawi ko noddirteɓe marine mo leydi Sénégal ɓe nanggui tawi ko bateau o ɓe tawi mum kene wona tonnuji ɗiɗi ko famɗi foof kam ujunaji ɗiɗi e nogas e jeegom tawi ko kilogramme maɗum ɓuur tonnuji ɗiɗi to banggue ko noddirte cocaïne tawi ko wonɗin simmeji ko ɗum ɗon ɓe mbawi nanggude ɗum ɗon kadi koye fawade communiqué e hono ɗo noddirte département de liaison de l' armée Sénégal ko yaltini de l' armée sénégalaise jaafoɗon ko yaltini ko kamɓe tigui kolliti hen ɗum ɗo nangga ko ñande oɗo bateau nangga ko ñande e sappo e jeeɗiɗi lewru octobre hitande gonɗen nde tawi kadi hono marine mo leydi Sénégal wawi nanggude oɗo bateau tawi ɓe tawi hen kene wona yimɓe joyo ɓen tigui ko ɓen mbawi dognude hono oɗo drogue kene no mbiruɗen joni kene won ujunaji ɗiɗi e nogas e jeegom to banggue kilogramme de cocaïne so tawi ƴewama holto ɗum nangga to banggue hono tawi woɗɗani Dakar ha wori ko famɗi foof temedde tati capanɗe jeegom e tati kilométre tawi koto banggue hono faade leydi Sénégal ko toon ɗum nangga ha joni e nder oɗon fannu wonande communiqué o ene hollita tawi ko ɗum ɗo noɓe mbawir nanggu ɗum ko tawi ko ballodiral wonande armée to banggue marine mo leydi Sénégal kañumne e hono armée noddirteɗo armée de l'air ko nonne kadi e avion tawi ko mo leydi France noddirteɗo Falcon 50 ko kamɓe tigui mbawi hono wallodirde gam nanggude to banggue hono ɓeɗo tawi ko wonnoɓe oɗo bateau ko noon tigui so jeeyi leydi meɗen Mali kaldigal hakkude laamu leydi Mali e waɗ boniyankoɓe taw ko gardiɗo fedde towde ko fewti e diine l'islam to leydi men Mali taw ko kañum ardi nden ngal ɗon kaldigal eyyi
e ko keɓɗen e kabaruuji taw ko radio info radio RFI jaafoɗa no mbiruɗa ni siwol to baŋnge ngendi Mali eɗen nganndi ɗeɗo balle kala ene rarte ko fati e kaldigal hakkunde laamu ngu ko noon tawi ko annuɓe hannde e ngendi Mali hani e diwan o kala tawi ko wiyeteɓe hono alqaida en woni noddirteɓe terroriste en eyyi ɗum noon hayso tawi oɗo kabaru yaltini kono hannde o ma mbiyen laamu leydi Mali fenni oɗo kabaru ɓe penni oɗo kabaru sibu ɓe jaltini hono haalande ngam wiide kamɓe kam ala moɓe kaaldi ko noonne kadi ko raftere ko ala fof o yiya wonde laamu ngu ne ummani tawi ko haaldude ɓeɗo noddirteɓe terroriste en alqaida ko noonne kadi ha joni e nder ɗum ɗon eɗen nganndi wonande hono yontere ɓinnunde ko wayno hono jagorgal leydi Mali kalfinagal to baŋnge diine konkone tawi ko haalande nde wonno caggal nde jokkodire e radio mo leydi France noddirteɗo RFI konko hono oɗo jagorɗo ɗe kalfinal ko fati e caggal leydi o tengtinino wonande ngal ɗo kaldigal ene jogori wadde ko noonne kadi so tawi ƴeewama ɗo mbete wonande hono oɗo jagorɗo kalɗo ɗum ko noonne kadi e noddirteɓe wonande Haut Conseil islamique woni HCI kamɓene to baŋnge kaɗo haala no yaltiri ɓaade kay so tawi ƴeewama fawi koye ɓeeɗo hono kaɗo haala kala ɗo egga ene ɓeeɗo kam ene jiya ɗum egga mbete ɗum ɗo hayso tawi laamu ngu haalino ɗum walla ni laamu ngu ne ñumbo ɗum less mbete ko ɓeeɗo jaawi yaltinde kaɗo haala walla ala ɗum noon heewɓe ne cikki ma to hayso tawi laamu ngu ene jogoɗo ndeɗon fandare gonga noon laamu ngu fenni ɗum e oɗo saaha kono mbete wona ɓeeɗo tigui jaawi yaltinde ɗum ɗo ɗum noon kam haala ka no kono wawi siforade kala ka yalti kono kadi laamu ngu tima fenni ɗum to baŋnge noon hannde o si won hayso tawi wonma won namdal ɗemngal arde so tawi fodama walla woodi hono laamu leydi Mali wawi haaldude e ɓeeɗo noddirteɓe terroriste en tawi ko annuɓe leydi Mali ni e diwan o so tawi ngal ɗon kaldigal woodi ko wiyete négociation waɗi ngam ɓe mbawa yewtide ɓe mbawa famodirde mbete eɓe goppa yimɓe e deeƴal ko noonne kadi holko jogori wonde hakkude leydi France e leydi Mali nde tawno eɗen nganndi leydi France ko kañum hayso tawi hannde o jaam artani leydi Mali kono kadi leydi France tigi ene jeeya e wonande tawi ko añɓe walla mbiyan ɓe jiiɗa yiide tawi ko hono noddirteɓe terroriste en wadde ɗo en paami tigi hono kulhuli jogaɗi so tawi leydi Mali wawi nanodirde ɓeɗe walla wawi haaldude men mbete de wongal ceerungal tawi ko mongal wonta hakkude leydi Mali e leydi France ko ɗon dewreten payanta leydi meɗen Guinée Conakry to Guinée Conakry wargoji kamporin ɗi mbaɗino e laamuji jawtuɗi lamɗo leydi Guinée hande o hono Mamadou Doumbia ene ummani gam kaldigal gonga e yaafuya taw ko ɗum woni ko tawaten to RFI eyyi no mbiruɗani toon to gendi Guinée eɗen gandi hono wonko wanno toon ko kadi ko hunde musde ko hunde kadi hartoɗinde no feewi kono kadi wonde ha joni ɗum ɗon gam siftorde oɗon ñalawma walla siftorde ɓen waɗanoɓe ɗeɗon gueɗe musde wonno ko ñande e hono altine tawi ko subaka ene hawri 16 lewru octobre hitande gonɗen nde ɗo noddirte ɗo menno wonde camp boiro toon to leydi Guinée ko ɗon tigui ngoɗo wargo waɗeno tawi koye ɗo wiyete Conakry ɗum noon hono ɓeɗo waɗaɓe ene waɗi mintereɓe ene waɗi tawi ko yimɓe kadi civil en ko noonne kadi ene waɗi tawi ko yimɓe hewɓe hohoɓe nder wonande leydi Guinée ha tenki e yimɓe wonnoɓe laamu ɗum ɗo kala hol nde ɗum waɗi ko nde saatu nde gardinoɗo leydi ndi e on saaha biyeteɗo Sékou Touré saaha nde ardi leydi Guinée ko nden tigui ɗum ɗon waɗi kene wona kono noon siftorde ɓeeɗo kene wona temeɗɗe yimɓe tigui mbawi rentude ñande 16 lewru octobre gonɗen ndu gam wawde siftorde ɓeeɗo waranoɓe tawi kadi koye wargo amdu e belade ngu laamu Sékou Touré wanno tawi ɗum ɗon hawruno koye 16 lewru octobre hitan ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e goho woni 18 octobre 1971 kono nden ngoɗo wargo o wanno hande wadde so tawi ƴeewama ɓaade gonne ko hitan ujunere ɗiɗi e nogas goho woni duuɓi 50 ko ngoɗo wargo wonno tawi ɗum hawruno ko ñande jamma 17 ene jofa 16 lewru octobre hitan ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e goho no mbiruɗen ardino leydi ndi on saaha ko Sékou Touré tawi ko hono nangude kene wona capanɗe jeeɗiɗi e goho neɗɗo
tawi mbara ɗum walla kirsa ɗum ko noonne kadi ngubba ɗum ɗo waɗama to leydi Guinée tawi kadi ko gueɗe ma mbiyen kantorɗe musɗe tosɗe meeɗi waɗede wonante toon to leydi Guinée. ha joni e nder oɗon fannu ɓeɗon waɗaɓe ene waɗi ni ma mbiyen mennoɓe wonde to banggue jagorɗo kono noon kadi e noddirteɓe haut cadre ɓen foof ene jeeya hen mi haalani kadi yimɓe woɓɓe keɗa ha timmi capanɗe jeeɗiɗi e goho neɗɗo ɓeɗo tigui mbarami oɗon saaha kono kadi si won e nder oɗo fannu min kadi wonko jiimi hen won jaltinni hen haalande ha joni ende muusimi seeɗa e fawade kadi wonde gueɗe ɗe no jaarini hunde eɗe yurminade goram nde oɗo debbo haali minnene ɗum dogi e ɓerdam no feewi sibu kongo debbo o hayso tawi ɗo eɗen mbawi wasni haalde inne makko kono o wi wonde on saaha ndewa kanko nomo jeeya e nangganoɓe ndewa nangga ɗum wonno ko hitan nder 1971 o wi on saaha ndewa nangga omo woni tawi ko cowiɗo ɗon ɗo woni cowiɗo ɗon ɗo nanggam udda ko nder tono jibini nder kaso ko tono jibini ɗum wonno ko ñande tati lewru février tan nder 1972 ko ɗon kadi o heddi e nder oɗon kaso haw timmini duuɓi 6 eko fawi ɗum ɗon oɗo debbo wawi tigui jangtade ɗum ɗo ko gueɗe tan seeɗe eko jiiɗen walla ko kocciɗen tan to banggue Kabaruuji wonande to gam siftorde oɗo ñalawma bannoɗo toon to leydi Guinée tawi ko hono gueɗe kantorɗe tawi koye laamu Sékou Touré wonno moƴƴi sanne so en jeehi toon to jayde witende le monde Afrique habri fodde 43 neɗɗo wasi fitandu muɗum toon to leydi Nigéria e diwan biteɗo Sokoto eyyi toon to gendi Nigéria eɗen gandi leydi Nigéria hande o to banggue Afrique leyɗele ɓurɗe dillude to banggue wari walla yani leydi Nigéria ene jeeya hen ha tengti tawi ko ɗo noddirte nord ouest leydi ndi kono noon kadi hakkude leydi ndi toon to leydi Nigéria hande o to banggue jalnguji ɗi jamma e ñalawma gasta tawi ɓuuri saba ɗum ko noddirteɓe bandi tawi ko yanoɓe wonande yimɓe ko noonne kadi kebta ko joguino guila jawɗele mumen eko nandi hen ko ɗum ɗon saaha foof ene waɗa toon to leydi Nigéria e nder oɗon fannu no mbiruɗa ni joni hono tawi ko jeere wonde toon to rewa leydi Nigéria ndeɗon jeere kadi yanama tawi ɗum wonno so tawi cifni bandira wonno ko ñande 17 lewru octobre hitande gonɗen nde tawi koye waktu kikiɗe wonno kene wona ko famɗi fof 43 innama aadi mbarama hen tawi yane mabɓe wariɓe ko yimɓe joguitiɓe ko noddirte groupe des hommes armés ko ɓen jane mabɓe ha mbawi warde ɓeɗo tawi ɓeɗon kadi yanɓe mabɓe ko groupe ɓurɗo andirede hono goroyon ko ɓen jane mabɓe ha mbawi warde kene wona 43 neɗɗo ɗum ɗon waɗi koto wiyete Sokoto ko nden ɗum waɗi tawi kadi ñalawma no ɗum waɗi nde hawriti ko mbiyeten hono ñalawma jeere woni no mbireten ni ta ɓurɗen fam to banggue duggere ko noon ɓureten famide ma to walla luumo tawi ko ɗon kadi ene heewi yeeyoɓe kono noon kadi ne heewi soodoɓe ko nden ɗum ɗon waɗi e fawade kadi e konngol tawi ko biyeteɗo Mouhamed Bello tawi ko hono jomnaɗo konngol laamu ngu konkone o wawi tigui hollidde ɗum ɗo tawi ko ɗeɗo gueɗe tawi ko baɗɗe toon to leydi Nigéria eyyi ha joni so en jeehi toon to leydi meɗen Côte d'Ivoire ha joni eɗen tawa toon to jayde le monde Afrique o haali haala gartugol Laurent Gbagbo ha ko tengti noon ha ko tengti e ko tafgol landa taw tafi ɗum ko onon biteɗo Laurent Gbagbo taw landa ga o inniri ɗum walla o teddiniri ɗum ko ɓiɓɓe leydi Afrique kala ɓiɓɓe heer Afrique kala eyyi si wonno mbirɗani so tawi en jeehi toon to leydi Côte d'Ivoire hono leydi Côte d'Ivoire tawi ko mennoɗo ardade leydi ndi biyeteɗo Laurent Gbagbo konkone e oɗo saaha caggal kay e dumunnaji ɓennuɗi ɗiwo arti e leydi ndi o wawi tawi ko ñande alerte 17 lewru octobre hitande gonɗen nde tawi ko sosde landa kesa landa ka eɓe noddi ɗum partie des peuples africains de Côte d'Ivoire woni PPACU ɗum ɗon noon no mbiruɗa ni kadi e nder wonande oɗo parti to banggue ko mbiyeten logo ko kartal Afrique tigui nene wona on banggue ɗum ɗon ko konko hono gardinoɗo leydi Côte d'Ivoire on woni Laurent Gbagbo ko konko tigui wawi sosde walla konko yimɓe makko tigui ɓe mbawi sosde oɗo parti nodditeɗo hono PPACU
ɗum noon caggal kay gartangal makko konko Laurent Gbagbo wonande to banggue dawrugol eɗen gandi leydi Côte d'Ivoire ko wayri toon ma won duuɓi sappo ko wiyete kon hono caggal ndewo wonno toon to laayi tawi komo soka ko faati kadi e caɗele baɗnoɗe toon to leydi Côte d'Ivoire guila wadde tuggi hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e goho yaɓanma hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi konko hono Laurent Gbagbo tigui toon to laayi o wonno ɗum noon ha joni tawi ɗum ɗon kadi saabi gonagal makko toon ko noddirte hono crime contre l'humanité tawi ko wonno toon to leydi Côte d'Ivoire ɗum noon koye duuɓi ɓennuɗi ha joni e nder oɗon fannu so tawi en ƴeewi tan wonande hono konko Laurent Gbagbo caggal nde ƴefti haade e nder ndeɗo jonde gam ko faati e wejje hono kaaɗo landa o holliti konngol makko tan ngol cuppiɗen ko wi o wi wonde konko ko baɗowo dawrugol ha mayde makko woni e ɗemgal français no wiide je ferai de la politique jusqu'à ma mort ko noon tigui konko Laurent Gbagbo ko holliti tawi ɗum ɗo won o holliti ɗum ko ñande aset ene fayanma alet saatu ndewo wonde hollitata to banggue oɗo parti ko noonne kadi ma hewɓe walla namdinoma so tawi kaɗo landa tafama hol jogorɗo ardade ɗo yahano artano kala ɓe nanodiri wonde ardinde konko mennoɗo ardade e leydi Côte d'Ivoire on woni Laurent Gbagbo hono kaɗo landa eyyi ko noon tigui musidɓe tedduɓe yeeɓoɓe télé meɗen Ayaawo habrirde Pinal TV yewtere meɗen ari ha ɗo guila Mauritanie ha Burkina Faso Babacara konngol ma ɗo ñiw eyyi si wonno mbiruɗa ni ko adi mataw eɗen mbaynodiri e bandiraɓe tan ko noonne kadi en jaaɓat seeɗa en jahat seeɗa toon to gendi Burkina Faso hono toon to leydi Burkina Faso mbeɗa sikki mataw ko ɗum ɗo jogor wonde konngol men tan mbaynigo gam nadde seeɗa e kabaru tan mo keɓɗen toon tawi kadi oɗo kabaru ni ene ko ɓiɗɗo Mauritanie kadi wonko heeɓi toon tawi ko gardiɗo leydi Burkina Faso e oɗo saaha biyeteɗo Marc Christian Kabore konkone o wawi tigui hono waɗande médaille tawi ko ɓiɗɗo leydi Mauritanie naji tawi ko tawi yaari ko to banggue cinéma ko mbiyen cinéaste jafoɗon tawi ko ɓiɗɗo leydi Mauritanie naji hono on woni Abdourahmane Sissako konkone o wawi tigui heptinede toon ko mbiyeten l'ordre du mérite to banggue ko wiyete art et lettres ko noonne kadi e communication hono gardiɗo leydi Burkina Faso wawi tigui heptindemo ko noonne kadi e takkandemo médaille eɗen ciftina noon ko faati wonande eɗen ciftina jafoɗon hono oɗo biyeteɗo Abdourahmani Cissé ko noonne kadi o waɗi gueɗe teskinde ha tengti e nder Afrique ko noonne kadi ko wayno hono festival walla film biyeteɗo FESPACO ko noonne kadi o waɗi hen gueɗe teskinɗe ha joni konko oɗo gorko ko noonne o heptinama ma mbiyen o rokkama tedduli kewɗi e nder leyɗele kewɗe sababu kay darademo to banggue ko faati cinéma e ko nandi hen o wawi tigui hebde ko noddirte prix ji kewɗi e wonande e nder yoga e leyɗele ɗum noon ma addan en kadi siftorde wonande hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e joyyi woni 2015 o heeɓino tawi ko wiyete hono le César tawi ko film baɗenoɗo ko faati e Tombouctou ko konko tigui e heɓno ko faati e jeenari ɗum ɗo ko noonne kadi si won en duttoto seeɗa tan mataw e oɗo gorko hono Abdourahmane Sissako e siftinɗon no mbiruɗen ko ɓiɗɗo leydi Mauritanie naji o jibina ko ñande sappo e tati lewru octobre hitande nder temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e goho toon to wuuro men Kiifa ko toon tigui o jibina kono noon ko cinéaste ko wiyete cinéaste to banggue hono film uji e ko nandi hen ko ɗum tigui o yaari ha joni wadde so tawi en mbawi siftorde oɗo gorko e fannu kadi mo yaari o ɗum ɗon kadi ma addan en siftorde yogo e worɓe tawi kadi ko darinoɓe hono e ɗiɗo fannuji ko wayno biyetenoɗo hono Ousmane Sembène kono noon kadi biyetenoɗo hono Djibril Diop Mabbetti kono noon kadi Souleymane Cissé en ko wayno Idrissa Wadrago en e ko wayno Alen Gomis en e ko hono ɓen tawi ko darinoɓe oɗo fannu ko faati e ɓamtude to banggue e film cinéma ɗum noon si won ene wayno mataw e yewtere men e hande o ko ɗo tigui kadduɗen e bandiraɓe no mbiruɗa ni ɗum noon yetti yeɓiyankoɓe Ayaawo Pinal TV ɗo gonɗon ene gonirɗon kala mi salmini on ko yo Allah rokku en wonde dow jaam on jarama ɗum noon Babacara yo Allah yoɓɓa moƴƴere yeɓoɓe Ayaawo meɗen habrirde Pinal TV ko ɗo tiki min kaddate moɗon ha yontere fewde so Allah lamɗo jaaɓi ɗum noon en jetti Allah en duwonima équipe technique o kala kadi en duwonima yeɓoɓe Ayaawo meɗen Pinal TV en ñaguima Allah yo hokku en sembe e cellal gam tawtirede yontere faandi inchallah
mbawen artude ɗo jooɗade ɗo ene huccide e bandiraɓe gam faccande ɓe kabaruuji ɓurɗi tengtude e nden yontere ɗum noon yo jaam Allah wonta mon ɗon kala.